Min miɗo ka suudu ma, ni, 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 mi naati ka suudu ma. O wi, "Wallahi, ma ana kharijun min baytik illa ala rijlayya aw ila al-maqabir." Subhanallah. O wi, "Wallahi Allah, miɗo ka suudu ma ɗo. Mi yaltata nder ga. Sina hara ko e hoore koyɗe an ɗen mi dari. Sina koyɗe an ɗen ndikka mi immo mi darora koyɗe an ɗen mi yalta ka suudu ma ga. Si wona ɗum ɓe naɓiran mi ka ɓerɗe. Kono wallahi Allah, mi yaltata ka suudu ma ɗo. Sina miɗo dari e hoore koyɗe an ɗen, ma ɗum ɓe naɓiran mi ka kaburuji. Ko ɗum woni, mi maaya nder ga ɓe naɓan mi ka ɓerɗe. Kono sina ɗum mi yaltata." Ndaare neɗɗo no yewtiri Allahu tabaraka wa taala. Na non mo kala heɓata valeur yewtirgol ni Allah goy. Par ce que neɗɗo heɓa suusa, heɓa courage, heɓa pellital yewtirgol ni Allah, ko ma tawa heno laaɓan ma, nde ɓernde ma nde. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi wi'a non assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, on yii ɓe mawɓe ɗo, ɓe waare danere ɓe sutti ɗon ɗo. Ko ɓe wi'ete Fadilatu Sheikh Al-Allam Muhammad Hassan Al-Misri. Karamokoɓe mawɓe, tedduɓe, jooma gandal. Ɓe no yewti ɗo qissa mo mi faalete artirande en enen kadi ka ɗengal meɗen. Qissa tawɗo ko okkowo kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. Qissa tawɗo ko ɓeydowo ma an julɗo on hooloragol Allahu tabaraka wa ta'ala. Qissa tawɗo julɗo kala julɗo, no, yani ɗum no wawma ɓeydande ko wiyete kon al imanu billahi jalla jalaluhu. Kon woni o qissa ɗo. Ɓe maaki kamɓe Cheikh Muhammad Hassan. Ñande goo ɓe seenino e nder ndi leydi Makka. Heɓe waɗa muhadara. Ko wiyete muhadara, ko ko wiyeten kon enen bayana. Ɓe maaki ɓe seeni, ɓe waɗa bayana e nder leydi Makka ndi. En anndi wona si landeteɓe siko jannguɗo ni ka. Tawɗo no mari daraja. Yahugol waajo e nder leydi Makka, pellet ko ganno. Ɓe maaki ɓay ɓe hewti ka bayana on watte ɗon, muhadara on ka watte ɗon. Ɗo ɓe ƴettude micro on, ɓe fuɗɗo, ɓe hayni gorko gooto no nodda ɓe. Imo inna, "Ko onon yo cheikh en, habbe lan, habbe lan, ko onon yo cheikh en, habbe lan." Ɓe maaki o inni, "Miɗo faala yewtugol ɗon goɗɗum cheikh." Ɓe maaki, "Tafaddal, a jonnama konngol yewtu." O wi, "Cheikh, miɗo faala qissanagol on ɗo qissa waɗuɗo e hoore am min." Kanko wonɗo wolde on. O wi, "Ko waɗi e hoore am, ko mi faalete yo julɓe ɓen nanu, ɓe faama, ɓe ɓeydo hooloragol Allahu tabaraka wa taala. Ɓe ɓeyda kadi anndugol wondema kala fawiɗo e Allah, Allah yeɓata fi makko, Allah liɓatamo wallah." Cheikh o maaki, "Meɗen jentima, yewtu." O wi, "Cheikh, min o mo sutiɗo no dari yeeso mon ɗo ni." O wi, "Wallahi, e nder duuɓi feƴƴuɗi, mi jarribonoro ko wiyete kon paralyse." O wi o jarribano, o paralyse koyɗe makko ɗen fof maayi few. Tawi o wawata daraade. Tawi koye hoore jullere jooni o jooɗoto. Kala ko o waɗata, ko yo jooɗo ka jullere. Iɗon anndi sinnama goɗɗo paralyse koyɗe maayi. Koyɗe ɗiɗi non ɗe maayi. O wi, o yahi London ñawndagol, o heɓaali lekki. O yahi Amérique. O yahi kala leydi ndi wiyete ɓeɗo no mo foori e ko wiyete kon affaire santé. Ɓay ko marɗo moyen. Himo faala hettugol cellal makko ngal, himo faala hettugol koyɗe makko ɗen, o waawa jindugol, o jokkito business ji makko ɗin. Kono kala ka o yahi, ɓe inni mo koyɗe ma ɗen, mi wawata ñawndugol ɗe, ɗe paralyse lanni. Ko mi wawan ma, ko ya wonu ka hoore jullere ɗo. Subhanallah. Jullere puspus jini. O wi o yondinani Allah, o wi ɓay tun o andi wondema lekki heɓotako, o yondinanike Allahu tabaraka wa ta'ala, fawɗo mo nde ɗo nawnare, o jaɓani ɗum Allah, o muññanike ɗum Allah. O arti ka makko. O wi ñande goo himo jooɗi ka salon makko, himo ndaara télévision, Makkatul Mukarrama, ɓe yaltini suudu Kaaba non. Ɓe yaltani suudu Allahu teddundu ndun. O wi ɓay o yi suudu Kaaba nun, ɓernde makko nden, o yi jama on no wango ka suudu Kaaba. O tawi ɓee ɗo fuu ko dariiɓe no wango ka suudu Allah ɗo. Kanko koyɗe makko ɗen maayino, o wawata immagol o daro. Ɗum ɗo tappi mo ɓernde nden. O anditi Allahu tabaraka wa ta'ala. O wulli, wullandu sattundu. Ko o yi'i kon suudu Kaaba ndun ka télévision. O yi'i ɓe julɓe no wango. O tawi kanko fewndo hannde o wawata ɗum. O wulli ka gite, ka ɓernde makko, o wulli ka salon makko ɗon, wullango tiiɗungo. Kanko tigi o wi Allah seedani mo, wullango ngo o wulli ngon, wondema ko wullango yiɗugol Allah tabaraka wa ta'ala. E hooloragol Allahu tabaraka wa ta'ala. O wi kanko gorko on, o noddi ɗon direct ɓiɓɓe makko ɓen. O wi, "Miɗo faala yahude ka suudu lanɗo on." Ɓe yawi lanɗo hombo, ɓiɓɓe makko ɓen. O wi, "Miɗo faala yahude ka suudu Malikil Muluk, lanɗo lamɓe ɓen fop, jeyɗo lamɓe ɓen fop, laamiɗo kala ko wiyete laamateeri kon, lanɗo ɓurɗo teddude on." Ɓiɓɓe makko ɓen faami ka suudu Allahu tabaraka wa ta'ala, suudu Kaaba ndun ko ɗon o faala yaade. Ɓiɓɓe makko ɓen inni, "Kono baabe en, on wawata, ndaari no wawɗon. On wawata yawde ton, on wawata wangade." O wi, "Wallahi, on waɗanay lan ko mi wi on kon, sodanay lan biye, ƴettanon lan jullere, mi yaha haa ka suudu Kaaba." Ko ma waɗanon lan ɗum. Ɓiɓɓe makko ɓe jaɓi, ɓay tawi mawɗo on ko ɗum faala, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo haa ka suudu Kaaba. Himo ka jullere makko pus pus. O hewti, o ari ka wangete ɗon, o ndaari place ka tawata o ɓittinta wonɓe wangaade ɓe. O wi, "Jo'ine lan ɗo, hara miɗo suti suudu Kaaba ndu." Ɓe jo'ini mo ɗon kamɓe ɓiɓɓe makko ɓe. O wi, "Yahe, acce lan ɗo on fof yahon. Si wonoyi leereeji seeɗa feƴƴi on artoyay. Acce lan mi gundodo e taguɗo lan ɗon. Acce lan mi gundodo e ko wiyetee ɗon Al Malikil Muqtadir, lanɗo wawɗo piiji ɗin fof. Acce lan mi gundodo e jooma am. Acce lan mi gundodo e Allahu Rabbu Samawati wal Ardi." Wallahi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni julɗo. Wallahi, si aduna Allah on fof ronki, artu ka Allahu Rabbu Samawati wal Ardi. Allah alaa ko ronkata, musidɓe. Si fof ronki, si fof bugitike, si fof wi'i men ronki, wallahi, artu ka mawɗo wi'eteeɗo Allahu on, o gaynante. Ko kanko tun woni ronkata. Ko kanko woni wawɗo fuu. Oɗo mawɗo, o wi'i, ɓe acci mo ɗon, ɓe yahi. O wi'i, ka o jooɗi ɗon, ko konngol ɗiɗi pet o wolani Allahu Rabbu Samawati wal Ard. Konngol ɗiɗi pet o wowli, o jokkiniri ɗiɗo. Ko honɗum o wi'i? O wi'i, "Ya Malik, ko ayyo lanɗo." On mbo Allah. "Ya Malikil Muluk, ko ayyo lanɗo laamuuji ɗin fuu, ko ayyo lanɗo lamɓe ɓen fuu. Ana fi baytik. Min miɗo ka suudu ma, ni, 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 mi naati ka suudu ma." O wi'i, "Wallahi, ma ana kharijun min baytik illa ala rijlayya aw ila al maqabir." Subhanallah. O wi'i, "Wallahi Allah, miɗo ka suudu ma ɗo. Mi yaltata nder ga. Sina hara ko e hoore koyɗe an ɗen mi dari. Sina koyɗe an ɗen ndikka mi immo mi darora koyɗe an ɗen mi yalta ka suudu ma ga. Si wona ɗum ɓe naɓiran mi ka ɓerɗe. Kono wallahi Allah, mi yaltata ka suudu ma ɗo. Sina miɗo dari e hoore koyɗe an ɗen, ma ɗum ɓe naɓiran mi ka gaburuuji. Ko ɗum woni, mi maaya nder ga, ɓe naɓan mi ka ɓerɗe. Kono sina ɗum mi yaltata." Subhanallahi al-azim. Ndaare neɗɗo no yewtiri Allahu tabaraka wa taala. Inna non mo kala heɓata valeur yewtirgol ni Allah goy. Parce que neɗɗo heɓa suusa, heɓa courage, heɓa pellital yewtirgol ni Allah, ko ma tawa hino laaɓan ma, nde ɓernde ma nde jogiɗa, nde no laaɓi pos e ko wiyetee shirk, e ko wiyetee kala bone hoy, yani hakkeeji yimɓe. Tawa no laaɓan ma, a mara mo hoolorɗa si wona Allah. Ndaare ɗo neɗɗo ƴettuɗo hoore mum, fawi e Rabbu Samawati wal Ard. O wi ɓay o wowlingol ɗo konngol, o wowlingol o sonka, o wowla. So o wi sonka, yani mo wowlde mo ewnaade. O inna, "Wallahi Allah, mi yaltata ka suudu ma ɗo, si wona e hoore koyɗe an ɗen, ma ɗum ɓe naɓira lan ka gaburuuji. Wallahi Allah, mi yaltata ka suudu ma ɗo, sina e hoore koyɗe an ɗen, hara ɗe selli ko ɗen mi darori mi yalti nder ga, ma ɗum ɓe naɓiran mi ka gaburuuji." O wi e nder ko wolta ɗum ɗo kon, o wulli. O wulli honɗum? Heɓugol ko wi'etee kon, so'ugol Allahu tabaraka wa taala ka nder ɓernde makko. So'ugol bawɗe Allah ɗen. O wulli nde o annduno wondema o ni, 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 ni ko o woni yewtitugol ko lanɗo wawɗo piiji ɗin fof. Tawɗo si o faalaama huunde kanko Allah, ko wi'anta nden huunde ko kun fayakun. Laato, huunde nden nde laato. Nane ɗo ko o wi kon. O wi e nder ko o wolta ɗum ɗo kon, o wulli haa gonɗi ɗin ili. Jokkondiri, ɓuɓɓini yeeso makko ngo, ɓuɓɓini waare makko nden. Neeɓaali seeɗa, ronkere nangi mo, ŋoŋere nangi mo, gite makko ɗen niɓɓiti, o acci yi'ude, o soƴƴi ka o jooɗi ka jullere ɗon. Ndaaren ɗo, hoolaragol Allah ko honɗum waɗata, musidɓe julɓe tedduɓe. O soƴƴi ka o jullere ka o jooɗi ɗon, neeɓaali o munni, o ɗaani ɗon. Subhanallah, yimɓe ɓen no wangaade ka Kaaba, o heɓi ɗon ɗoyngol. O wi ka o ɗaani ɗon, o nani goɗɗo no inna mo, "Qum wamshi, qum wamshi, immo yaha, immo yaha, immo yaha." O wi ngol konngol ɗo ngol ari e noppi makko. O nani ɗum ɗo no wola ka o ɗaani ɗon, haa konngol ngol tiiɗi e makko, "Immo yaha, immo yaha, immo yaha." Ngol konngol ɗo, ko ngol tiiɗi kon e makko, ngol maƴini mo. O wi tawi hingol satti, ngol teddi, hingol tiiɗi, hingol toowi konngol ngol, ngol maƴini mo, o yejjiti ko o nawnuɗo. Subhanallah, ndaare golle Allah. O yejjiti ko o nawnuɗo ka o jooɗi ɗon, o maƴi tun, o immi, o dari. O nangi laawol ngol. Ko o anndi tawi no wondema ko o nawnuɗo, tawi o immike, o darike, o fokkiti seppugol ka suudu Kaaba. Tawi na yiltagol hannden kadi jooɗo, o anndi pellet Allahu on waɗani mo ko o faalaa kon. O sonki non, o ɓurti non sonkude, o ɓurti non wullude, o ɓurti non waɗde hito towna konngol makko ngol. O wi, "Ya Malik, wallahi, ma khayyabta man tawakkala alayka wa rajak. Ya Malik, wallahi, ma khayyabta man tawakkala alayka wa rajak." O wi, "Ko ayyo lanɗo wawɗo. Ko ayyo lanɗo wawɗo mo ronkata. Ko ayyo Allahu, taguɗo fuu, annduɗo fuu, nanoowo kala nodduɗo. Wallahi Allah, a accirtaani, a yeebataa few kala on hoolorɗo ma, on fawiiɗo e ma, jorti ma, wallahi a yeebataa mo. Wallahi a accirtaa mo ni. Wallahi a ruttataa mo." Subhanallah. O wi, "Ko ayyo lanɗo moƴƴo. Ko ayyo lanɗo yurmeteeɗo. Wallahi, goɗɗo laɓɓintaa ɓernde mum nden, o ara ka ma, o hooloro ma, o laɓɓina wondema ko an o wakkilori liɓa fii makko." Wallahi, musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu Rabbu samawati wal ardi, ko o Karimun, ko o Rahman. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, kala ko bonnuɗa Allah, ma ɗum kala ella ko marɗa, kala problème mo marɗa, anndu Allahu tabaraka wa ta'ala himo yurme ma ɓuri yumma ma jibinɓe maɓɓe. Bi rabbil Ka'ba. Allah tabaraka wa ta'ala no wa'irɗa o no wawɗa an neɗɗo on. Wallahi, Allah no yurmina ma ɓuri ko yumma ma jibinɓe maɓɓe yurminta ma ko. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki ɗum e hadis. Ñande goo ɓe maakanno sahabaɓe maɓɓe ɓen, ɓe maaki ko onon yo sahabaɓe. O yi o sonnaajo mo wonɗo yiide no dogana kun ɓikkun mum, ƴetta kun jaɓɓo kun. Ɓe maaki wallahi, Allah no yurme en, enen ɓuri ko o yurmete en ɓiɓɓe mum gonko. Itan musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu tabaraka wa ta'ala, o wi'ino en, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." O wi'i koni koye Allah fawtoɗo yo onon ɓe yimɓe julɓe. Si tawi woni kon gomɗinɓe, ko wi'uɗa kon ko a gomɗinɗo Allah. Hiɗa hooli Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahi kala problème mo marɗa, fawmo e Allah tabaraka wa ta'ala. Yimɓe ɓen fof no ronkani, kono wallahi Allah ronkantama. Kala ella mo marɗa, kala problème mo marɗa, fewtu Allah. Allah daali, "Wa man yatawakkal ala Allahi." Kala on accuɗo piiji ɗin fof ko arna ɗo, o fawi fiyakeji makko ɗin ka Allah, o hoolori Allah, o fawi e Allah, o ƴetti fiyake makko on fof o jonniti Allah. Allah daali, "Fa huwa hasbuhu." Allah yonay mo e kala ko o faala ko. Ɗum waɗi si waɗɗen o vidéo ɗo hannde, hiɗen mari siɓɓe seniɓe hajju. Ni ni hiɓe ka Kaaba ton. Hiɓe mari chance ni ni, hiɓe yahay ɓe juula wakutuji ɗin ɗon fuu, hiɓe suti Kaaba on, ɓe aray ɓe wango ka Kaaba ɗon. Hiɗen andintina wonɓe ton ɓen. Kala e maɓɓe ɓay pellet, ala e maɓɓe wi'owo e mo ala ko maapini ɗon ka ɓernde mum. Mo kala e maɓɓe wonɗo ton, fewndo ɗo, yo ɓe ƴettu ndiyan Zamzam ɗam, ɓe yara. Ɓe anniyo ka ɓernde maɓɓe, wonde ma ko ɓe yariri ɗam ɗo ndiyan, ko fii yo Allah o ittan ɓe nde ɗo annde. Sabu Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ndiyan Zamzam ɗam, ko ko ɗam yarira wo, ko ɗum ɗam battinta. Idan, ɓe anniyo ko ɓe woni yarirde ɗam ɗo ndiyan, ko fii toragol Allah yo Allah ittan ɓe ɗum ɗo. Ɓe fewta Kaaba on, ɓe toro Allah e hoore ɓernde laaɓunde. Ɓe wulla ka Allah e hoore ninsugol bakkatuuji maɓɓe e faljereeji maɓɓe ɗi ɓe waɗi ɗin. Ɓe toro Allah yo Allah ittan ɓe anndeeji ɗi ɓe mari ɗin. Imma ko annde maɓɓe kamɓe, ma ko annde ɓeyngu maɓɓe, ma annde moodi maɓɓe, ma annde ɓiɗɗo maɓɓe, ma annde siɗɗo maɓɓe mo ɓe yiɗi, ma annde giɗo maɓɓe mo ɓe anndi. Yo ɓe waɗu ɗum, yo ɓe yaru ɗan ndiyan, ɓe yaha ka Kaaba, ɓe fewta Kaaba on. Si en wii ka Kaaba, na haɓɓitagol ko ma yaha mema suudu Kaaba ndun. Yo taw tun hiɗa renti suudu ndun, laɓɓinana Allah ga, sabu na suudu ndun wonɗa toraade, ko jooma suudu ndun hombo, Allahu Rabbus samawati wal ardi. Kono alaa ka teddi, alaa ka o ɓurata jaabaade, hewti ka tande makko ɗon. Ko tande Allahu Rabbus samawati wal ardi woni ka yi'uɗon jama on no wango ɗon, ko Allah jeyi ɗon, ko tande makko ɗon, musiɓɓe julɓe. Idan mo hewti ɗon, yo laɓɓinan Allahu Rabbus samawati wal ardi, o toro, o yara. Amma, enen tawɓe fewndo en alaa e nder leydi Makka ndin. Kala tawɗo no mari moyen, hiɗa mari ko maapin ma ka ɓernde, imma ko nawnaare, imma ko ɓiɓɓe ma woni feewa, imma ko jawdi ma bloki, imma kala ko marɗa. Yo taw tun hiɗa anndi ɗa laaɓani Allah, a wonda e ko wiyetee kon shirk. Ɗa hooli Allah. Wallahi, ƴettu biye ma on, tawa ko anniyorɗa yahugol ngol. Wona fiyo goɗɗo yi'e Makka ton. Wona hay yo goɗɗo anndu hiɗa ton. Ko yahugol gundoda e hombo, Al Malikul Muluk. Allahu Rabbus samawati wal ard. Tawa ko secret won ma naɓude, mo tawata on ko hakkunde ma an e Allah. Wiyataake goɗɗo yiyataama ton. Kono tawa an, ko an tun e Allah anndi ko naɓu ma ɗon. Na fiyo goɗɗo yi'e, na fiyo goɗɗo na yehi ton. Woni ko umra yawɗa, woni ko hajju yawɗa. Hiɗa waawi ƴettugol lewru, kala lewru no dagi ka yaha waɗa umra. Hiɗa waawi immagol yaha, waɗa umra, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, juula ka Kaaba, yara Zamzam, fewta Allahu Rabbus samawati wal ardi, wi'a Allah mi torike Makka, ka ma mi ari, ko mi koɗo ma. Na siɗa faala, a wolanay mo e pular laaɓungal ɓos. Na hinnugol ko ma wolana mo e Arab. Allah kanko tagi haalaaji ɗin fop, o nanay ɗi fop. Wi'a Allah, nde huunde ɗo, hiɗa anndi nde no maapinimmi, nde no sonjimmi. Mi torike ma Allah, ɓay ko an woni wawɗo. Mi mara ittoowo sina an. Mi torike ma Allah ittanam. Bi Rabbil Kaaba. Wallahi, si a hoolorike mo kanko Allah, kanko rek. Tawi ko naɓu ma ɗon ko sabu makko kanko rek. Wallahi, o yeeɓataama. O accitirtaama ni bi Rabbil Kaaba. O waɗante ko faalaɗaa kon, ma o jonna ma ko ɓuri ɗum moƴƴande ma. Amma si tawi en mara feere yahugol ton, en mara coggu biye, ma en mara passeport ko yaare, ma ɗum en mara ɗo feere no yahiren ha hewtoyen ka Kaaba ton, wona forcé yahu ton. Ka wonɗa ɗon, ka hoɗuɗa ɗon, ka suudu ma, immo jemma. Juulana Allah ka wowɗa juulugol ɗon. Salligo ha moƴƴa, juulana Allah darɗe ɗiɗi, fewta mo, nodda mo. Allah no e aduna on fof o nanay kala ka wonɗa. Noddu mo tun, laɓɓinana mo ɓernde ma nden, bi Rabbil Kaaba. Si o immini o gorko mo koyɗe mum mayno ɗo, laptaniji ɗin fof jonniti wi wawata. Kanko Allah o ñawndi mo, o immini mo e nder seconde ji. Nane, o wi ko leer ɗiɗi. Leer ɗiɗi o jooɗi, o noddi Rabbus samawati wal ard. Kono e nder seconde ji o soƴƴi, o fini o tawi Allah ñawndino mo. O immi o dari o yahi. Idan si Allah ñawndi o ɗo musiɗɗo julɗo, wona annde ma nden o ronkata ittugol. Wona nawnaare ma nden o ronkata ma. Wona peewal ɓiɓɓe maɗa ɓen o ronkata. Wona fottindingol ma e moodi ma, ma e ɓeyngu ma o ronkata. Wona jawdi ko kalani ma kon o ronkata waɗangol ma. Bi Rabbil Kaaba. Hare musiɓɓe julɓe tedduɓe, hooloroɗen Allah, laɓɓinanen mo nder ga, fewten mo e kala annde ko marɗen. Ɗo en hoolorde général kaari, colonel kaari, kaari, président kaari, ministre kaari, fewtu lanɗo ɓen ɗon on fof, jeyɗo ɓen ɗon on fof, ɗon hombo Allah. Allah, musiɓɓe julɓe. Allah, musiɓɓe julɓe.